kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jawol Sare on calminama hande ko aset nogasi go lewru mars hitandu ujunaje nogasi jeegom joni meftani men e kaburuji international e kaburuji États-Unis jaarten hen koye Amadou Touré. bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio Jawol Sare jam hira mon kaburuji men hande giɗeɗen ko kaburuji men international to Sénégal tugnade ko yalti jamma hanki ono kanko Abdou Nguer e journuji Sénégal fo wiya wonde o rokkama liberté makko caggal nde kamɓe ñawoɓe mbino wonde ko foti artude hanki nogasi lewru mars pour ƴewtade ko fati en ko takkako en kanko noon takkano wonde ko o wawi lullinde kaburuji ɗi ganduɗa en ɗi gona gonga kaburuji ɗi koko fati en contre laamu walla contre jugement ji toon to Sénégal ko wawi wonde fof kanko Abdou Nguer kanko woppama hande toon Sénégal ko fati en hareɓe goni oɗo sadio en ko fati ñawore cour d'appel CAF confédération africaine de football waɗi contre mabɓe kamɓe Sénégal en wayno oɗo sadio en kadi won gueɗe kesse caltuɗen ko jiita tan supportuji tugnade hande winda e journal biyeteɗo wis port en wayno ko kamɓe rendunoɓe toon ɓe en koɓe jeena e ponno wonde en kadi waɗi ko wiyete korum il faut ko yimɓe joyo tawe so tawa ɗum woni boto ngu fota waɗede donc eko yalti ñalɗo wiya won goto tawaɗo e nguɗo boto ɓeɗo yimɓe joyo wonde wiyaɓe wonde timmi korum en wayno ko kañum horum fotani tawede tan hono kanko biyeteɗo Moïse Bentaher ko tunisinaji ene noma yo ardo fedde wotere wiyetende FTP ene wayno ko kañum horum fotani wonde hen ko ɗum ɗo fof kadi ko addude awɗo sa joni ko décision mo ɓe ƴefti kamɓe cour d'appel toon to kafo wiide wonde ko kamɓe Sénégal jeenare nde ɓe keeɓi caggal nde ɓe keeɓi Maroc en wayno potani heɓ ɗum noon kadi fawde Sénégal wiide wonde ko Sénégal kañum horum kañum fiya caggal nde yalti nokku pettirɗo toon to Maroc to oɗo sa joni hen noon kamɓe Afrique du Sud ko janti e kadi supportude Sénégal wiide wonde ko décision cour d'appel mo kaf waɗi o ministre public fawde justice toon to Sénégal hono Yacine Fall ɓe waɗi déclaration wi wonde ko kamɓe leydi Sénégal maɓe daro darde ɓe mbawi wonde foof pour habtade ɗum ɗo par ce que ɗum ɗo ko toñangue ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en wona ɗoftade kuule ɗe ganduɗa pettirɗe football surtout en kadi aduna fof nana nda Sénégal no jogui oɗo sadio yimɓe hewɓe ganduɗa gonɗinɓe wonde ko Sénégal ñawore waɗani toon cour d'appel mo CAF wona gonga siftinno tan e ɓeɗo joɗinoɓe to cour d'appel to ne jeeya noon kanko gardiɗo oɗo cour d'appel biyeteɗo Roli Daybo Hariman jeeya toon Nigéria kanko woni présidente ene jeeya hen kadi hono vice président Faustino Varela Monteiro jeeya toon Cap Vert jeeya ɓeɗon kadi hono Moïse Bentaher mo ɓe mbi wonde fotani kañum horum wonde nguɗo goum Tunisie jeeya ene jeeya hen espoir Asko Bavi Komlan on jeeya ko Togo ene jeeya hen goɗɗo kadi biyeteɗo Masuko Timothy on jeeya ko Malawi oɗon Masuko noon ko kañum horum idino wullude ɗiɗo gulal guilal ne wiide wonde ko kamɓe Maroc ɓe potani hewede ɗum ɗo kadi no yarini en wona gonga ɓe tawaka o nguɗo boton jeeya hen hono Mohamed Ben Roblen jeeya toon Djibouti ene jeeya hen Mahmoud Foufel jeeya toon to Mauritanie jeeya hen Lumumba Hamma jeeyaɗo toon to République démocratique du Congo en jeeya hen kadi Moses Ikanka on jeeya ko toon to Namibie ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko ɓeydude cour d'appel ɓeydude wonde hoɗo sa joni ko wiyete sikkitade kala décision mo ɓe ƴefti o wona décision normal kamɓe Maroc eɓe poti heɓtude coupe d'Afrique des nations hitande ujunaje ɗiɗi nogas joyi mo Sénégal heeɓi caggal nde fiiɓe kamɓe Maroc 1-0 gardiɗo équipe Maroc on biyeteɗo Hakimi e nder konngudi kadi ƴefti o wi wonde kanko hoore makko yummakko wi ko oɗo coupe jeeɗon jeenari hoto jaɓ ɗum ɗon tawi ɓe keeɓi ɗum e keɓani ɗum e teddugal kanko Hakimi kanko capitaine équipe Maroc e wayno kanko hoore makko jaɓani artirede oɗo coupe wiye wonde ko kamɓe Maroc gañi o wi ɗum noon kadi so tawi yimɓe o fettitannoɓe fof jaɓe équipe Maroc so tawi jaaɓi heɗademo ene poti salade wiide wonde coupe o yo artire mumen ko wawi wonde fof ko ɗamina en wayno Sénégal oɗo sa joni koɓe yahoɓe cour biyeteɗo cour tribunal du sport fotte toon e kamɓe CAF e kadi e fottede Maroc donc ɗamina tan tugnade kadi haralaɓe ko fate ñawore ko fate kadi sport Sénégal emi jogui chance saabu ɗum ɗo en kamɓe cour d'appel noɓe ñawi ɗum ni wona hunde rewde lawol habaruji men international hande hare wonde hakkunde kamɓe Israël États-Unis e Iran tugnade kadi ko yalti jamma hanki kono kamɓe Iran ɓe mbawi ballade misilaji ɗiɗi mawɗi misilaji ɗi kadi ene wayno jeehi haken abbo ujunaji ɗiɗi e temmedde 3 kilométre toon to océan Indien kamɓe Iran e wayno ɓe toɓɓuno ko base américaine e Angleterre gonɗo to dondu wiyetende Diego Garcia noon woni koye océan Indien woni kadi ko Sara Réunion ɗum noon kadi ko hunde addude oɗo sadio no fayde saabu Iran jogade ɗum doole wawde wallade misilaji ujunaji ɗiɗi e temmedde 3 kilométre ummade Iran kanko Donald Trump e nder konngudi haalanoɗe ballo wino wonde ko woni ko ƴeewde peeje fof beele ustude hare nde ustude doole ɓe jogui kamɓe États-Unis pour bombardement ji toon to Iran kono noon ɗum kadi wona hunde wontude gonga saabu kamɓe Israël e nder konngudi jaltude toon to Tel Aviv hanki kanko Benjamin Netanyahu wi wonde kamɓe doole mabɓe kamɓe Israël e États-Unis ɓe goni ko ƴeewde bombardude ɗeɗo balɗe fof ɓeydude bombardement ji to Iran ɗum firti wonde ko halluɗi lutde woni ko hulleteɗo oɗo sa joni wonde kamɓe américain est ce que kanko Donald Trump wona e peeje ƴeftude wiide mum yahamo newlde militaire uji to Iran e surtout en
en dundi nde Iran jogi to e bange rewo leydi Iran dundi nde kadi ko kañum jogi kala ko wiyete production pétrole gonton wonande haraleɓe hewɓe mbi wonde so tawi waɗi ɗum ene wayni ko guerre hakkude Iran e États-Unis jogol wontude ko guerre États-Unis Vietnam no wanoni ko hunde nde ganduɗa kamɓe américain d'une façon générale so ƴewama yimɓe jo hen tato en wayno jaɓani kala ko fati oɗo guerre surtout neldude militaire uji toon to Iran siftinde on tan ko haare nde oɗo saha joni yarat koye yontere tateɓere e kamɓe Iran koɓe puɗɗi heɓde missilaji gummotoɗi toon to Israël e États-Unis ko ala fof leyɗele oɗo saha joni araɓeɓe wonɓe toon tumoyni renɗe ɓe kamɓe ɗum bombardani ɗum noon ɓe mbi wonde koɓe toɓɓata ko intérêt ji américain ni jaa hen ko sakkiti ko en ɓe bombi Jordanie Arabie Saoudite Qatar Bahrain e Kuwait ɗum ɗo fof ko leyɗele ganduɗa en kamɓe américain jam jogui toon base uji militaire uji habruji men international nde toon to Burkina Faso no capitaine Ibrahima Traoré nder konngol ngol ƴefti hen ko sibabude julde korko mo ñaagui Burkina Faso naɓe fof yo continue rendude gona ɓiɓɓe yimmo jurmodira kadi mbawa hollodira mbawa kadi yiɗodir gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe wallude leydi mbawdi wonde fof wawde rendude e wawde mahade kadi o yetti kamɓe dadiɓe wonɓe toon e surtout kadi wonɓe nokkuji fof ne kaɓe pour wawde artirde ndi mawgo to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré siftini noon tan ko kanko woni oɗo sadio gardiɗo leydi Burkina Faso to Nigeria ko famdi fof ken wona temedde ɗiɗi militaire américain ji nan toon oɗo sa joni taw ko wallude militaire ji Nigeria naɓe heɓde ko fate ƴoyire holno ɓe mbawi yitirde ɓeɗo waɗboniyankoɓe islamiste toon to Nigeria ko jiida e ɗum ɗon ne wayno ko kamɓe américain ji neldi kadi drone aji biyeteɗe MQ9 ɗiɗon kadi ko drone aji bawɗi weyde kadi pour bawde yitude kala ko sorni ko mbiyete espionnage ɗum ɗo fof ko wawde wallude Nigeria habde waɗboniyankoɓe tampir ɗum toon to Nigeria ɗiɗi duuɓi 15 ɓennuɗi ɗiɗi d'abord ko takkude Nigeria wonde ko Nigeria ene walla waɗboniyankoɓe pour habde walla warde kala catholique en wonɓe toon kono wona caggal muɗum américain ji kamɓe koye mabɓe ɓe mbawino wallodiral Nigeria naɓe yande won guure won bombude ɗum noon foof ko ƴewde habde waɗboniyankoɓe tugnade an e joguiɗo konngol kamɓe Africom ɓe mbi wonde ɗiɗo militaire ji wona militaire ji yahoɓe ni kaɓoye koye militaire ji walloɓe kala ko fayate ƴoƴre no andira holno to ɓeɗo waɗboniyankoɓe goni ha hande kadi tugnade habruji gumri to Israel ɓe mbi wonde Iran ji berlimo missile wuro wiyetego Dimona nokko kadi ko nokku mo ganduɗa jillorde kala ko fate gande patuɗe nucléaire tugnade hande habruji gumri toon Tel Aviv ɓe mbi wonde missile berla to noon wayni ko gañi ken wona 49 naɗɗo to centre nucléaire ne wayni ko kamɓe Israel naɓe mbi wonde ala mayɓe hen kono waɗi bonandeji kewɗi ɗum noon ko wuro wiyetego Dimona wuro ngo kadi woni to banggue worgo leydi Israel habruji men ɗo ɗo États-Unis toon to congrès hono ɗeɗo balɗe ɗiɓe no tuggi alhamis fade aljuma hono jeeyaɓe administration surtout jeeyaɓe intelligence e jeeyaɓe kadi kala ko fate en défense leydi ngoni ko toon to congrès ɗum noon kadi ko haalluji lurtodirɗi ko fate en ruttitade haalluji kanko biyeteɗo Tulsi Gabbard ko haalluji ɗe o haal wiide wonde e nder lewru février hitande ujunaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi kanko waɗa mo ko arini toon to congrès o wi wonde ko ala fof intelligence mo jogui pour wiide wonde ko Iran oɗo sa joni woni koye peeje wadde kala ko wiyete armement nucléaire de nder kadi haalluji ɗi kalde makko mbi wonde ko hol ƴefto décision wiide wonde menace ne woodi kamɓe wonɓe toon intelligence ɓe fof mbi wonde ko kanko président mo États-Unis ko kanko ƴettata on décision wona kamɓe intelligence mbaɗat ɗum ko hunde lutodirde no feewi e ko fate ko andano par ce que ko intelligence walla yimɓe wonɓe toon ko wiyete en espionnage ko kamɓe ƴeftata ɗon décision ɓe gadde président kañum waɗata yamirore pour yo attaque waɗe ko wonde fof ne wani ko toon ɓe ñalli hanki to congrès kadi en wani ko démocrate en ɓe continue hande salade wonde waɗande budget ko fate en département homeland sécurité fate immigration oɗo sa joni en wani ko ɗum woni lawol joyɓol no wote toon budget o beele ne wawa continde ko noon ne wayno ɓen donki dañde ɓosde kamɓe républicain ji e kamɓe démocrate ɓe donki nanodir ko ɗum waɗi oɗo sa joni kanko Donald Trump wi wonde hawnaki mo ƴeftu kadi yimɓe mo ganduɗa liggotoɓe ko fate en wiyeteɓe AIS nawde ɗumen toon to aéroport uji pour wallude rende aéroport uji États-Unis siftinde on tan oɗo budget kalteɗo kamɓe liggotoɓe aéroport en wayno ko oɗo sa joni e ɗum oɗo dumon fof eɓeɗe liggo kono ɓe jooɓa kadi ko caɗele continde wonde ɗo en ɗo e États-Unis ko yanti noon kanko Elon Musk tugnade kadi konngudi jaltuɗi toon to journal biyeteɗo Forbes o wi wonde ko maw yobba kamɓe liggotoɓe TSA ɗum noon ko renoɓe kala ko fate natoɓe walla yaltoɓe aéroport uji Amérique maw yoɓ ɗumen feccere jobdu men sen ɗum noon so tawi oɗo shutdown kamɓe sarɗiyankoɓe mbawani nanodirde pour vodde budget ko fate wallude homeland sécurité kanko Elon Musk ko jeeya koye gouvernement Trump tawde kanko ardino ko mbiyata gouvernement efficiency hande habruji men États-Unis biyeteɗo Robert Mueller ko gankitannoɗo Donald Trump ko fate en golle walla jukkodiral makko e kamɓe e Russie ko adi hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati wiyama kanko Robert Mueller en wano sankima hande suba mo yarano duuɓi capanɗe jeetati e goho siftinde on tan kanko Robert Mueller ko enquête spécial ƴeftunoɗo e mandat makko gadano kanko Donald Trump ɗum noon mandat makko kadi ko surtout enquête ko fate jokkodiral kanko Donald Trump wadduno e Russie ko fate élection aji hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeegom
cektoɗen habaruji men ko toon to Kentucky tugnade kadi ko yalti e journal biyeteɗo CBS News hono département justice ɓe mbi o ñande aljuma ɓen ɗo ɓe mbaɗi ɗaɓɓande wonde ko kala takke pawnoɗe kamɓe ɗiɗo police ji takkanoɗe mbiyaɗe kañum koye men jeeya e warɓe kono kanko Breonna Taylor noon e woni ko pellonoɗo toon to Louisville caggal de kadi kamɓe police ji ɓe gari toon yiilade joom galle muɗum walla gorko gonduɗo ene muɗum kanko Breonna Taylor noon e woni ko ɓe ɗiɗo police ji ko takkano mbiya wonde ko ɓe wiiloyi haqqe makko ɓe piiloyi kadi haqqeji goɗɗi no ganduɗa en taw ko kuule gonde toon to Louisville ko wonde fof ne woni ko kamɓe département justice ɗiɗo procureur ji tati tako procureur ji kesi kañumen ciññini oɗo kayit pour wiide wonde ko kamɓe département justice ɓe jiiɗi oɗo saha joni ko ɗiɗo police ji ɗiɗi ko takkano hono kanko biyeteɗo Joshua James e kanko biyeteɗo Kyle Mini koɓe takka ko yo momte ha laaɓa so momtama ha laaɓa noon ko mbiyata préjudice firti wonde ko so tawi laamuji goɗɗi gari kadi ala ko ɓeeɗo ko noddite pour ko fate ko takkano ko kanko ñawo noon ne wayno ko ala ko décision mo ƴefti hen taw kono nene wayno ko oɗo saha joni koɓe mbaɗi nde ɗon ɗaɓɓande signinde nde ɗo ɗaɓɓande noon hono ko kamɓe ɓeeɗo tati assistant to ko fate ñawoji toon to Kentucky hono kanko biyeteɗo Hammett Dillon e kanko goɗɗo kadi biyeteɗo Robert Kennan goɗɗo kadi biyeteɗo Kati Neff ɓeeɗo fof noon ne wayno ko procureur ji kesi ɗi ganduɗa kamɓe gouvernement Donald Trump waɗi ɗumen hen procureur ji bonnoɓe ɗon hay goto men jaɓani signinde ɗiɗon kayitaji ko way wonde fof ene wayno Breonna Taylor o warano koye lewru mars hitande ujunaje ɗiɗi nogas caggal nde police ari toon subaka law to appartement mo honno kanko e boyfriend makko Seydi Touré golle ma jooɗi peewi uddare meftande kabaruji men jamma hande ko rogere coftal ɓalli ɗum unante ɗum ko musidɗo men Tidiane Niang Fuutanke salminama en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Sare to mbawi wonde fof gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie kiiɗe hanki ono keblo kippu leydi Mauritanie Arturo Lopez Garay o yaltini doggol nogas e jeegom petto fenêtre FIFA potel ceylagal hakkunde kippu leydi Mauritanie nando mabɓe leydi Argentine nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen so woni 23h GMT potel ngal zuwat ko to leydi Argentine ngol ɗo doggol en tawi hen jour uji ɗiɗi kesuyi poule hono biteɗo Jordan Lefort jouoto championnat mo leydi France Ligue 1 e kippu AS Angers en tawi hen biteɗo Diadji Gassama teskamo galtugol hono biteɗo Souleymane Anne attaquant to championnat mo leydi Qatar 2e division jaɓanten ko to wuro Rosso kiiɗe hande ne wanno pottel cehilagal to Stade Ramdan mo Rosso Renaissance Monaco mo Rosso kañum hiwdirno kippu olympique mo Sab ko olympique mo Sab ko wawi hebde polgu taw ko logui ɗiɗi ndiga latéral équipe nationale mo leydi Mauritanie Ibrahima Keita kiiɗe hande oɓe qualifima demi-finale Ligue des champions africain caggal polgu kippu mabɓe Espérance de Tunis e yesso kippu Al Ahli taw ko logui ɗiɗi e logui tati sawrendinan pottitte ɗiɗɗe foof ko Espérance de Tunis wawi hebde polgu taw ko logui nayyi logui ɗiɗi jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hande Leeds United kañum jabino kippu Brentford potel ngal wawi gasi ko ɗekki 0-0 Everton kañum samti kippu Chelsea taw ko logui tati e ndiga Fulham kañum heeɓi polgue yesso kippu Burnley taw ko logui tati e loggol gotol ñalawma janggo championnat mo leydi Angleterre ma jokku so woni 12h GMT kippu Newcastle ma hewdir kippu Sunderland 14h15 GMT Aston Villa ma jabbo kippu West Ham 14h15 GMT Tottenham ma hewdir kippu Nottingham Forest championnat mo leydi Espagne pottital ñalawma hande Valence kañum yehe nder terre FC Séville fiɗum logui ɗiɗi e ndiga ñalawma janggo so woni 13h GMT kippu FC Barcelone ma hewdir kippu Rayo Vallecano 20h GMT Real Madrid ma hewdir kippu Atlético Madrid championnat mo leydi Allemagne pottal ñalawma hande Bayern de Munich kañum uni kippu Union Berlin ha ɗiggi logui nayyi ndiga championnat mo leydi Italie Serie A Juventus kañum jabbino kippu Sassuolo pottal ngal wawi gasede ko ɗekke on partout Ligue 1 français pottitte ñalawma hande Paris Saint-Germain kañum yehe nder terre Nice fiɗum logui nayyi ndiga kippu Auxerre kañum heeɓi fartange yesso kippu Brest logui tati e ndiga Toulouse kañum heeɓi polgue yesso kippu Lorient taw ko loggol gotol e ndiga ñalawma janggo championnat mo leydi France ne jokki so woni 19h45 GMT Nantes ma hewdir kippu Strasbourg ñangel golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Sare ko ɗo tonggui meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam o jaam woni e junggo mum nde waɗanten jaam saro sako e windere nde oga banggue ko musidɗo moon Fuutanke Diaw yen gone jaam